korka darima lewru yurmandani lewru julbe fonni Ramadan ya karim julen koren chakoden dewen Allah modadan labinan bimberman bala jango Allah danman ya Ramadan karim ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan mubarak Ramadan ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan mubarak ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan karim ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan mubarak Ramadan ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan Ramadan ya karim julen koren chakoden dewen Allah modadan labinan bimberman bala jango Allah danman ya Ramadan karim ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan wa alaikum salam wa rahmatullah tabarakallah ido telephone nan tay mo lo do min gay taw mi no hulini wonde ko gila noddumi ha joni on arsilium mawɗum ni almami ene lawol almami ay o wiyamu mi kawruga min kalita assalamu alaikum ya kala gan alaykum salam Walaikum salam. almami gadda asel machallah alhaali de ko jamboro kadi wuro si ha Allah watti barji tadi wana ko fori ni jomum en jettu Allah e nelaado mudum surtout non almame junguru asi wuro boni hakkunde mabbe wuro moƴƴi hakkunde mabbe bon hankinde waajo ari ɗo ene are moto nani hanki o ari ɗo Allah andi wi dendagal wuro ngo miskine gonɓe hen bindi ɓayno yeɓi koye ko waɗi hatam min nene mi waɗat ndimago mi haalano dendagal wuro ngo kadi jongu ari almami ari notaba buluji wuro ngari joni noon heddi ƴeewen basirto waɗi en waɗi fayida jomuro minen mi weltima so woni tuuse ngari walla woni haalama ene addama ɗo maɗo noddi min komi paranele o ko imam an ka jungo enen kay wonnen ɗo koye place men heddi noon gueɗen puɗɗaki mboɗo wasi o gueɗe goori soɗon pecce ko adi pop nandi woto pecce arɓe oɗon gacci wuro ngo eyyi nangu tan oɗon pecce arɓe oɗon gacci wuro ɗum wona lawol ko wona ɗum ko jowru aɗa andi parti men o hikka yimɓe ne wuure ala ko no mbanna ɓe kalna ene garɓe jeeye hen tawi ha yooɗi min noon neɗɗo mo wotanta kam nandi so woto dari kala mo wotanta kam so hunde rewe junggam dokkemi komo gondumo mi suuɗaki ayi parent d'élève Salam alaikum. waaleykum salam Ka Ablay inde jinnoɓe binde kalton gaɗe eyyi inen hen mawɗam bonde gaharo pasa galena ɓe nen ɗo Dakar eyyi inchallah Bindon ɓe hen. mambindum holmo woni yi anda mawnam ballowo ñin fof ko anda amadou eyyi amadou noon ñanden ma windi amadou ñanden e woote min gari galle makko yiɗi tan mana yo winde hen o wawa jeeyde pour dante makko dante joom suudu makko o wi halmeji jeeɗi o wawa alda e men deede ɗum wona deede wona gootum woore e tuuse wona gootum o remmin ko jiidani ɗum wona gootum deede kadi an jafoɗa an koɓe arde e hetan ɗum ɗo hokkoɓe ar tuuse wuro la ilaha illallah ndeke neɗɗo majje de min sikkuno an ka notable jaalal e nder wuro ngo eki kono an ka notable bonnowal
tuusi ala o ko ardo ala o ko dimo ala o ko dimaajo wiya ko wuro kala miskino wuro foti windede en hay deti han en rodi bagage mudum anayi no foti windede heɓa aadi to ɗum ɗo wona affaire politique ɗum ɗo ardani politique ɗum ɗo ardi ko Allah ne yeɗi yimɓe ummonimo dow ko cikkuɗa hen ko koye ma woni jom wuro an jom wuro jooɗo e joltowomo holno joltowomo an enen gondi fat hikki en ketti bange ba ala ɗo heddi e mbi ko ɓe ngaldani men Allah waɗi dolle ko an jogui karage ma pi andi so tawi woni hen kala ko jomum momma a acciri noon so woyo sikal ma gara woni andi kala ko welimo ɓende hoore ma a holla ngaɓe jiya haɓe jiya wona noon aduna yaara e noon kadi l'islam artani hono noon andani wawde fof fiya sino noon wawno yettora ko won wonnoɓe ɗo Allah ittiri men ɗo garda ɗo sono wonde parent d'élève woni ko wonɗo ɗon parent d'élève Adama Sow wonno ɗo parent d'élève ɓen fof moƴƴini an gara mbiyata bonne aɗa wiya ɓeeɗo ko ar ɓeeɗo ganduɗa gornani ɗum wona haaba enen an haade hewaji kono parent d'élève kadi trip haaldata gardi wonno gardiɗa ko gardiɗa ɗo won ardini sa ittama noon tan mettan ɗum ɗo ko gueɗal wuuro wona goto jeeyi yo ɗum arani politique ɗum ari koye ballal iyo a faami so ari noon ari koye ballal goto fof heɓat hen cuurile cuura min kay cikkunomi ano ko ɓe foti salnade ko wona on foti salna min joom suudu ma mawno mo jiiɗum yummo e baaba mi ara mbiyoya windu mbiya ɓe ko arɓe an babagal to yittuɗa ha yoni ɓawi o woyi a faami a jarama so mawɗo woyi ko gacci ngoyi ɗum an tan sa hen a sansat on kali gonga wallahi mi juumi Allah mun ko juumi de wallahi no ngal gorko gongal mun ngam de wallahi mi juumi kadi leru korko wallahi mi juumi ɗum ko saɗa wawi yiite poos ma ni mbatta hen mbiya yimɓe kadi yo ɓeydu wallahi peccemo nani peccemo de ɗe ko feccere kala gonɗo wuure he anani gonɗo o fof feccere Harouna Diallo ma fecce Mame Bousso ma fecce Maysa Fall ma fecce ɗo ala feccere oɗo wuure he hay gaddu hoɗum jooɗi place mum hande hoɗe wuure he yeri ndi e wuuro ngo ko wuure ko wuure jeeya yimɓe fof jiiɗi min ko ɗum mbimi yimɓe fof jiiɗi wallahi ko noon de almami wallahi juumde kono koye Allah wi innamal mu'minina ihwa wona gati jaram anani jaram on jarama so ari won ɗamin hay goto ala ɗawi hen pecce yimɓe fof inchallah anani wallahi mi juumi e ko noon ko juumata hen mbiyen ko juumɗon ma ɗum yimɓe fof jiiɗi gonga jarama siso jarama on jarama almami a jarama on jarama on jarama en jottoɗa on jarama wallahi yimɓe fof jiiɗi ala so seedi ganden nde ɗeɗe guri ala ko jiiɓiɓe so wona ɓe hennaɓe peccugol ɓe mbaɗa hen ségrégation mi joom wuroji ɗi fof ɗe poti gaɗa wadde no mbawi ni sa wiyama ka joom wuro aɗa foti ƴewde ko dogata e wuuro ma ko so feccere ari ala o ko bandam ala o ko ɗum waɗa hen Tulbe fonni Ramadan ya gari Julen koren chakoden Dewen Allah mudadan Labinan bimber man Bala jango Allah dan man Ya Ramadan Karim Ya Ramadan Ya Ramadan Ya Ramadan Ya Ramadan Mubarak Ramadan Ya Ramadan Ya Ramadan Ya Ramadan Ya Ramadan